en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jaba en dewe meden den haare mi de wi ko salimo don ko toli no wowiri non wana on hobbe hay goto kadi senorado fi wata wi e mi yaka ton ma goddo doli goddo fi yo arga meden do kala seni do ko hore himo yidi himo teddini mi torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah beda on teddungal yo boynu den kadi ha boya juuta on ena en wadugol ko yidi o yarli haray yetti Allah subhanahu wa ta'ala no bi addirani en kutubaaji din do gelli ga capital meden do kutuba fo ko gotum ko windete kon ko gotum ko sertata ko kutubo ben ndarande mo kala e niveau mum e famum kon haray kutubaaji din fo ko di gotum kono jeya e ko wadeten do fillito den baara hino do mawbe meden bambeto benno do sukaabe meden yogaabe kadi hino do haray wasiye ko toroto den mawbe ben e sukaabe ben ko adi kon foto si e wi ama ye labbi nokkel meedi mo kala yo atto labbi naga mum si o gayni ka makko o faabo yo kawtal makko si tay ben do gayna labbi de si tay mo way wallude kono ya tawaldugol kawta ma yo labbi kama na tuni jonno haray ko mi faala holluden ene mawbe ko en eto finde nokkure meden eto den be sukaabe meden si tay woni moko ba woni ka meden bambeto do hakile den hino wodi himo tasko o tawai mapo de hore makko ha suka ben ko ala mojo kono si wayliti ke wonti ala bondo be wadai ko boni mi do toro mabbe goto kala meden gabele bo mum hay gote men mo anda gedal mum ala hay gote men mo anda gedal mum on ala hida andi ko dum gedal ma on jokki pese si dande o jokka sobe andare ko puinda ngo jokki o yalta e bimbi o mara magasin o mara tabal o yata e biro o jokka hunde himo wattaade di gore makko wondo e goldo de woni wattaade on no hewtude gama anda ko dum o jokki watane yila de ene mawbe e kadi ndeede yewta ga julide meedo fi sensibiliser gol suka be yo be accu be acca de toñe e wawli e wolti ke be accu de toñe ka nokkure meden do sabu toñe den azulmu zulumat yawmal qiyamati toñe ko ni be njane wonayde yeso oti yawmal qiyamati so oti accal yewtem be suka meden yo be accu toñugol ko be woni arde ngal tarawal do be bara laabi dim be jatta yimbe wallahi dun no hulbini sibe tubal be rutti ko buri e yawde hare no hulbinani be si Allah jettiti oti bayle mayde wona wi gol ko duubi din ko lajangal oti habbi hay goto no andande lajal mudu woni arde suka meden no do dari be dankarani wakili fi wallita gol suka be wombe wadde dum yobe accu wana kontor hay e goto ko kontor bonki ki yoki accu ka meden do kala ko wadi bambeto do yen andu lagine fop andiday dum sa'i goto no wes ko enen do woni ga dernier étage ga buri towde dum ko enen wondo bambeto kala ko waddo adnalon fo ande sabu ko andi lagine do fo ande no keldi hedidi wattane yila daren ko ne wadde yette exemple wano hanki problème waddo ga ancien gar watir do suka militaire jo selon ko wari o expliquer men kon be ari be attaque mo don ko hono woni hakkune mabbe himo jogi o tamun ko tournugol kanko holli me tay o ata tourne wadal marche arrière en fo den andi tay non andi motoji den kadi suñoto autoji den ha fejjida o awre motor hikkinde makko non o liede be wada ñeñal be fuddi yande makko dum piya mo gander auto makko militaire jo mo jogi kadi finkari wondo kadi ga dow kadi kawtal jo men kadi o cippi cippagol makko be fuddi yande makko tay so jettal finkari makko ding e bonne fi makko o jetti finkari makko ding selon ko be explain ko o felli ku trois coup kanko tigi o barmi goddo go kany kadi barmi on sey be lanci donc o jetti auto man o fokkiti be fusi parabiliser yeso e bawo oui ko ndu woni dum joni kambe be wadai no hakkile wada nyenya si tay woni o hawri e motor man bayle di bonal hay si di bonni ko bawno wi de yo yob motor mabbe dum kono ko be wadi donc ko ko defata nokkure fo fitina onno sukaabe daribe fi wallita golin wallite en fay yo be sukaabe accude toñe de nokkure meden nokkure ga dum do wona wadede ko wona etede ko na dede du'a
wawata yiltude hakke si jon hakke on hettale hakke makko reeno den e hakke reeno den e hakke ko dum wadi mawbe no makanno men do ka frontiere senegal e maki gonga no way fenande gonga no way fenande kono dole no wawi gonga kono hakke no wawi dole dum en foyde ngandi dum hakke no wawi dole goddo wadiray hunde bayhi mo mari dole o toña kono tuma talalla ke dum arto on tay jaka hakke no wawi dole donc reeno den e toñugol ni torki on dum sabbi Allah goto kala me sensibilité suka be ngander suudu yewta biddo ma dan awa hida yaltude do ya arta si anangama do mi wawlata fima hande mi wolta fima jango mi yata mi lando goddo fima yon wal pay ko nanga ko de baldo yimbe no doga araka men no min ni do na golle am men alma be ko suka be jetti disposition labbi nango men nokurde ya he yido e suka be do si be acci tima o acci tama si be acci tan ko golle makko do nangi wona kambe kadi nangi donc watane yilay dum moja gote men acce jokkugol bibbe men wombe wadde o bandiyagal acce jokkugol be ga commissaire acce jokkugol be gendarmerie baabe waajama be waajitama be jabali acce be yaha be yatalla lakki ko wonde be hadude kon on saytuma won don arti o won tay neddo wana anyugol hay goto kombo anyi biddo mu ko non defude mawbe fay be yawgol tubana be hibe bonni ko bingankaa ko kono andu kombo tubanta biddo mam so toñama dabbu lawol intervenanam kono si a andi ko e bonnere o woni o yetama yo acci o jabali o yetama yo acci o jabali acci jokkol sanan ko antigo ni wadde on bonne dum don ko dum mi yettoto en ene mawbe bambita ben ko enen go jogi problème pise ga juule do yewtude ha gasa kono mawbe be fay fop ko juulide tebe wakutuji ne ga juulide do mawbe be fay be wombe wadde dum fo ko wona be juulide do ko haldete ga juulide kon fo hara hibe jodi siwa ma yalte jon wadi e hade fay be men andi fewno wulno do siwa ma yalte fop ina yalte yalte so yalte on hebata yimbe ndio jog yahobe ga halda to tabe kala da bi law no hulbini ha siwe dum areng e ko fewndane en fewndo ko be suka ben be wonde hide mari problème enen tentini enen golle ñoo yaafatu ci wobbe no ga janambe wana virtugo len ko enen golle ñoo de jogi problème hande wiabe no jangido ben wietebe ko jangube diina ben ndare suka be ko ne yennude ko hoobe meden ga diina e ka gandal kontare ene ande suti de sey ku jo dadata docteur jo dadata mawdo dadata ko mbo dadata no be do ko nu janna ko nu karam ko be janni be yennugol dum do naadi na jeya nela do sallu sallu maaki sibabul muslimi fusugun wa qitaluhu kondu ko kufur yennugol juldo ko murtere wargol mo ko kefedo enen do fop kadi mo kala mi andu biddo mo no jettu deftere ya jango andu ko ndo woni jangude si tay ko dum do woni jangude yetta mo accitu dum do wonde maccudo iwtira baawo jangudo anda ko wadete ko no buri a jangude yenna julbe ben gandal wana dum dabirte donc on yafoto ko occasion mum mi profite do tun ko han mi yade e goto kala meede yewte dum goto kala meede man tan ko mo ne woldo kon e kadi kala eno imamu ben do kala mo biddo imamu jo nanga e dum do si imamu yeyi dabugol intervention yobe watti dum biddo makko o yaha yeto on dum gisa kala yo Allah dan kala biddo almami jo nanga de o problem do si almami jo yeyi dabugol intervention watti de almami mo biddo be yaha yeso to wana fi non chef quartier ma wala chef secteur ma goddo go mawbe gori yete bibbe mum be yobe accu haray ko dum won ton wana moné ko ande mi jogi ko dum simi wala ni ene mawbe do en fota non den ande on acci hakke torki Allah yo Allah fena bibbe meden be torki Allah yo Allah fewna bibbe meden yo Allah itta en de ande ne jogi den e fiibe bibbe men torki Allah yo Allah itta en ande de jogi den fiibe bibbe men yo Allah buttina en galeedi meden wada ko butti ko ngebal meden e torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsugo be Allah halfini fewndo do ben yurume gol leedi din e moddugol leendi e moddugol yimbe leendi laamu ko Allah woni yiltindir o jonnama o faala fodde ko faalaama jonnude nyande faala jettudo kadi goddo go kadi fiino faala ka yo iwat en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah mo'inan e yeso be meden ben o wada be nundube o wada en kadi jabbobe gonga rabbana tagabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammad